بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. caggal yettude Allah ene la ɗum eɗen juula e dendagal jinnaɓe seere ɓe moƴƴuɓe dendagal hettiyankoɓe yewtere men yewtere islam inchallah. hande kadi en gari jokkude yewtere men ko fate banggue jewte men islam inchallah. jeydanko men Issa Yunus Ndongo e musidɗo men ceerno men Demba Cissé, yantude khalifa men jinnaɗo men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Sile. eɗen ñaago Allah noon yo Allah waɗe nden ka muɗum en calmi dendagal jinnaɓe seere ɓe sirifaɓe e moƴƴuɓe e dendagal almuɓe to ngoni fof salminama juulama en cuurima dendagal galleji diine. ɗum ne eɗen gara kadi e yewtere men inchallah ko fate haran inchallah eɗen julmo wuuri dendagal bandiraɓe. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin o juuli e annabi sallallahu alaihi wasallam mo julɗono kadi mo jetti Allah kadi mo jettuɗono e annabi sallallahu alaihi wasallam mo julɗono e muɗum mo Allah tan fardini kañum goto yo juuli e muɗum goto goɗɗo Allah hokkani yo juuli sowona annabi sallallahu alaihi wasallam. julde fof ne giwruɗa mbawɗa julde annabi sallam kam alay soko a wiyat tan allahumma salli ala sayyidina muhammadin inde makko nde kam haala ɗum haalta goɗɗo ene weeli ene metti sa fileti wiide kay salatan kamila tan e salatu ala a dortu inde makko nde kay walla mbattiroɗa inde makko nde kono kanko jeeyi julde nde kay allahumma salli koy ko kanko tan jeeyi woni mustahil kay haram ko kama sallata ibrahima on donki addude allahumma salli ala sayyidina ibrahima ndeƴƴe on gaddi salatuji ha mbayno leydi ko mbi sayyidina ali jogui salatuji moƴƴi ɓe gori kono ala hen fodimo ala kala joguiɗo muhammadin sallallahu alaihi wasallam mo inde makko ala hen ɗum ko wona salatu wiyete hayso salatu ko piccel gori ma salata ala ibrahima ala min kam mbaɗa juula e on julde timmude ne kay kala ko wawi wonde allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ko raɓɓiɗo ɗo fof ko ɗum mbaɗa ɗo alhamdulillahi rabbil alamin haalani kay salatuji kadi ɗi kala julde ɓuuri tengtindemo e sifademo mbaɗa juulema ko nden ɗo julde sawa on julde nde ko Allah yamirinde walla ko longguine ko jiyaɓe muɗum yo juldu e makko nden ɗon julde ko Allah yamiri kala julde juulade nde sallam ko Allah yamiri jomum yo juule muɗum wona kama sallata ala ibrahima on ko harama on Allah longuinani e goto fenande alamo Allah longuini kama sallata ala ibrahima wadani sindu o jiiluno ibrahima o ruttata ko o wi annabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɓuri fof jeede kadi on jeedat kadi ko falli forto on jeedat no kala julde juulade men e annabi sallallahu alaihi wasallam kala neɗɗo moƴƴo juulɗo annabi sallam min mbaɗa julde nde no julde ɓaade koye makko juula kay ɓaade haali inde makko nde ko wurti ɗum wadde hen tashbih walla ko ɓurnude walla hono ala ɗum ko mala hen yo Allah ɓeyden yidde faade annabi sallallahu alaihi wasallam yo Allah ɓeyden en yidde faade annabi sallallahu alaihi wasallam yo Allah ɓeyden en yidde faade annabi sallallahu alaihi wasallam e ko yiɗi e yiɗɓe mo e ko jogori yidde mo ko fof yo Allah ɓeyden en yidde faade ɓeɗo eɓe Allah yiɗi kadi jafuɗon ko mbiɗon koko noon hande min gari yewtude moɗon wadde on kadi julmo wuuri e nde ɗo hitande e ñagade on yaafuya fadde ko mbawɗon minen ko banggal amen kala hen ko yaafa min ɗaɓɓa yaafuya tabiti e gonga o yaafuya ɗo jomum ɗaɓɓi min jaafurima Allah min cakata ɓerde jomum noon min ganda ko woni toon ala kono yaafu sa yaafata min mbiya ko min jaafima saka min mi ɓooyi haalde min mbaɗa yarli mbaɗa yaafi kala ko neɗɗo wi kam yennede e yettede fof fati am kala ko neɗɗo wi kam mbaɗa yarli mbaɗa yaafi min so nanɗo goto boni momi yafatako nanɗumi haali ko boni ko boni ko ɗon taw wona e deftere Allah
tawno deftere ko kalmi ko wona ɗon deftere nde yaari walla wona noon sunna sallam omo andi omo wawi fewnitandemi o fewnitananimi ala o mi yarata ko mi yafotako ɗum ɓaɗa kay ka musidɗam sibo Allah mbiɗon a nani mbaɗa haala ko fewani a fewnananimi woto jalkitam yiyadam accam kono ko heddi ko ala ko mbawɗa wadde aduna ha an ham mettinan ma kadi ko heewi mbaɗnana ɓe mbaɗi face à face waɗini ala fof ko fenade neɗɗo bindoma lettere hurde yettindema tan windema oɗon gonde wuuro woto oy kaari am cukalel wirtoma tan totta ɗum lettere nattoto ay jooɗi ɗum ko haala mi ñamata hay goto mona mbarude ɗum wona sukuƴ mi wawa hay tagde ɓungu saka neɗɗo mi wawa warde hay ñuñu saka neɗɗo alhamdulillah rabbil alamin ɗum fof Allah hokkani ɗum taw ala wona noon yarlu yaaf yo tabit so gonga e ma mi yafata so fenade ba mi yafete kono golle ɗe mbaɗoytaɗe so tawi penni ko mbinoɗa ko ɗum ko anen toon walla yarlu mi yaafumi yarlu mi yaafima mi sekata ɓerde mi anda wone ɓerde ma ko aɗa andi golle ma ɗe noon e ɗemgal ma ngal mbaɗnuɗa ngal walla golle ma ɗe so ruttima hen tan mi anda ko kalɗa ko wona gonga walla wona noon haalo polla ɗon mbiyata so bone muti yo majju yiyata artata haalata oɗon jarlo oɗon jaffude dendagal oɗon fof julɓe yo Allah koyen wattini mo wuuri caggal nde juuɗe sernan meɗen ñaganɗen ɓe kadi moƴƴere Allah ceerno Ndiaye Baro no Adibou ceerno Hamidou Bal Nouakchott ceerno Mamadou Mokhtar Ba ceerno policier to Nouakchott dendagal sernaɓe fof moni julɗo fof moni ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu en ñaguima ɗum mo yafiya ala ko mbaɗi en enen ala ko ɓe mbi en haydara enen noon ko enen ñaagui yafuya sehlam goto noon wiye Mouhamadou Diop ene hewno yewtude oɗon bandiraɓe min de mbayri nande ceerno Mouhamadou Diop oustad Mouhamadou Diop ene yewta mbaɗa ñaago Allah so tawi yata omo selli kadi mbaɗa ñaago Allah moƴƴo tedduɗo yata ko jaam o woni kono mbayri nande wakkaluji makko omo haalanno noon kono mi anda fota ko mbaɗa jogino numéro makko perdiri kam ko ɓooyi ɓoccitorema min ko ɓooyi kala e moɗon noon ganduɗo to woni no woniri yo tinno humpitami mi wayri heɓde alhaali makko no feewi no feewi yataw ko jaam joguima jogo dendagal kala julɗo ɗo woni en ceerata kadi donade musidɓe meɗen oɗo ñalawma tedduɗo e ñalawmaji tedduɗi ɗi foof wonɓe e ladde wonɓe kaya mbaya won ɓiliɓɓe yo Allah ɓiltuɓe dow jaam yo Allah ɓiltuɓe dow jaam kala no ɓilori yo Allah ɓiltuɓe jooɗom yo Allah ɓiltuɓe saabu ñalawma tedduɗo yo Allah ɓiltuɓe oɗo ñalawma moƴƴo emo nelaɗo sallam yamiri yo hoore e Seydina Moussa ko dañno hen e polgu no weltirno hen ni yo Allah weltinirɓe noon yo Allah weltinirmon kamɓe ɓiliɓe foof no fodiri eɗen jokka jewte meɗen woni yewtere ɓennude ne jiimi neɗɗo omo haala hen affaire yidde jingande murtuɓe wonnoɓe julɓe jalti e diine ene murtiɓe haala makko kako noon e tubto koye ɓoyare ko jiimi hande ko alhamis ñande talata jiinomi hen so woni koye canki omo haala omo wi julɓe ngala e lawol wi an so julɓe ngala e lawol adda ko bandiraɓe eɓe gandete ko kalton wona jimdo tan e defton chrétien tan mbiya on ni ene capite diine l'islam ene kaala diine l'islam tan garton mbiɗa on pennir ɗum diine moɗon diine mo joguiɗo on ala diine ardow inna diine ene allah islam inna diine ene allah islam wona chrétien wona catholique wona naggam wona ala l'islam tan woni diine oman yefte gayre l'islam dinan falak benen sa daari diine goɗɗo mo wona di islam o hay hunde ala ko nafanma ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه دين فوق من دارتودا كريتيان يو لاتي ان غابر الله بيكو ala tan ala kadi ko waba hen ko ala walla mbiyaɗon jetto e bible uji mon oɗo yarga waɗi ni scientifique uji mon walla golle moɗon koɗon tampina koye mon toon bandiraɓe on halpulat noon koɗon kaldeɓe hol bone hol onon ni ko yaltinno on e diine saka ɗum oɗon jingana yaltuɓe diine jarɓe bonɗe kay neɗɗo hanani wallide ɓeɗo yaltuɓe diine wi ene waɗa ɗumen ene walla ɗumen ene wallita ɗumen saka mbiyon ala ɗo Allah yamiri so neɗɗo murti yo ware ana jimɗa koye deftere maɗa dabbalon walla defe catholique
Allah wi ayyuhallazina amanu نعم man yartadid minkum an dinihi نعم fayamut yo wari ɗon alhaali نعم Qur'an ko tawi ya ayyuhallazina amanu man yartadid minkum نعم an dinihi fayamut نعم aya goɗɗo o man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti llahu biqawmin yuhibbunahu wa yuhibbunahu geɗe ɗiɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam joom ruksa o ko on rokkade ha figgi hanko walla ha watti muñande keefeero balɗe ɗiɗi walla balɗe tati walla yontere ene ƴewno ɗum نعم kono Allah kay witam temi faye mut haalan to o yardi tan mbaɗemo نعم ye ana mbiɗen oɗon janggi Qur'an oɗon gandi Qur'an نعم kono oɗon jiiɓodir ayi ɗon ganda نعم on jii mom o mbiya wonde alaɗo Allah yamiri wonde yo keefeero ware o wi نعم o waɗi ko bindeji ɓutti e nder layifaji moɗon he o dalinori hen majjere makko e mom binnagal makko e famɗude moni ede famɗude teddugal e julɓe نعم omo fenna julɓe o wi Ubaydullah ibn Jahshin on ko goto e sahabiyankoɓe madi makkanaɓe نعم o ndeɓe perinde on kañum yarto dini toon Ubaydullah ibn Jahshin on wiyete نعم o heeɗo tarikh Ubaydullah ibn Jahshin o heeɗo kadi Abdullah ibn Abi Sarhin ibn Sa'd ibn Abi Sarhin نعم ɓe o haali ɓe o andaɓe e ko haali ko anda hen ko نعم e ko wawa faltade hen ko yo heeɗo kanko o waɗani inde makko toon o waɗani hen numéro makko so numéro makko mi noddanmo نعم min faddane ɗo mere mere alama mi nodduma taw mi haalda e ma نعم dokkire numéro uji muɗum ɗiɗo dokkiranmi numéro woni kalden نعم ɗon fof kadi halpulaar en wona ɗubbinade no yurno no mbati ƴeewo tenkere ni نعم jam o wiide on Ubaydullah ibn Jahshin نعم on resno ko Ummu Habibatu sa anda ko Ramlatu bintu Abi Sufyan نعم kanko resno on ko Qurayshankoɓe nde fergo adan yahata نعم ɓe jaadi o haali o wi on saha Ousmane ibn Affan nan toon نعم yaadi koye on Ousmane ibn Affan nde yehi nde نعم yaade koye Ruqiyatu bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam نعم gote ɓiɓɓe Annabi sallam gote no yaadi wona نعم o heɓɓiti majjere makko e fuyre makko o wi Ousmane ibn Affan nan toon kono ɓen mbarani on نعم go jaaru yo Allah dandam kayɗo kay law kam نعم ni Ousmane ibn Affan en jeeyi koye ridi janɗa en jeeyi ko mooliyade نعم en suusi wartu neɗɗo an kam aɗa selli نعم saka on yanti koye diine mabɓe yanti koye diine kardugen نعم eɓe suusi warde on a fala on kaddilta hay seeɗa نعم kadi ñawoore hay wotere won ñawoje baɗɗe ko adi fergo نعم won qaddiyaji baɗɗi ko adi fergo نعم fof momta caggal fergo an sa wi on sa Ousmane ibn Affan nan toon نعم kono o wara aɗa andi ko kalta ko نعم Ousmane ibn Affan nan toon kay kono Ousmane Affan yehi ko dandoyde diine muɗum hoore mum waƴa ko hoore mum نعم mbiɗa Jafar ibn Abi Talib nan toon ene woodi kay Jafar ne jaasi noddi ɗum de en ɗaminno ɗum نعم attire hakkille ma o نعم wiide aɗa jiggana keefeero ha aɗa fela julɓe ngaɗa e gonga نعم ko woni mala e gonga so julɓe ngaɗa e gonga ta dagaki نعم Allah ɓe gonɗin ɓe eɓe rokki ɓural ɓe julɓe an mbiɗa ala falillahi l izzatu wa li rasulihi wa lil muminina نعم aɗa janngo defte kardugen aɗa fennir ɗum julɓe Ubaydullah ibn Jahshin نعم e Abdallah ibn Jahshin e Zeynab bintu Jahshin e Humnatu ibn Jahshin ɓe jiiduma e baaba نعم ɓe ko makkiyankoɓe Ubaydullah ibn Jahshin en on yaade e Jafar en mo mbiɗa o نعم Abdallahi o kam heddi ga Zeynab bintu Jahshin o woni zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam نعم Humnatu bintu Jahshin on woni takkunoɗo Seydina Aishatu inna alladhina ja'u bil ifki ko hen o jeeya sa anda نعم kanko Abdallah ibn Ubay kanko Ubaydullah ibn Jahshin o نعم o yartudini koye leydi ndi ɓe ngari molade e suswardemo نعم walla te on saha ɓurani jipputaki yoɓe mbaɗe woto an jippaki nden yoɓe mbaɗa jartudinɗo نعم julɓe kewani pama taw ɗum ɗo anani
aɗa famɗi l'islam an aɗa famɗi gandal mbiɗa arif tan ko abdallah ibn abi ibn sadi ibn sharhin abdallah ibn sadi ibn abi sarhin mbiɗa o ne yartu dini no kono waraka l'islam wiyaɗene yobare yamri kay hankandi e janggani abdallah ibn sadi ibn abi sarhin o mone ɓuura e canke gadiɗo windande annabi sallallahu alaihi wasallam wahyu gila makka haɓe ngari madina omo windana annabi sallallahu alaihi wasallam wahyu ha suratul mu'minuna jippi walaqad khalaqna insana min sulalatin min tinin ثم جعلناه في نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة إلى آخر الآية وميجي برمكو فتبارك الله أحسن الخالقين نور النبي صلى الله عليه وسلم آية وأدية تاري برمكو وحي ما النبي صلى الله عليه وسلم يتي ما برمكو نلا الرسول صلى الله عليه وسلم بيمو بيندو nde o wini de nde o nde yetti ɓar mo jarro yettade makko rek kanko waɗa sallam gonno e minde no sallam ƴetti bol men fayi bol makko nelaɗo sa sallam wimo windu o windi o doggi o fayi makka o wi ndeke annabi sallam ene ko annabi ene wahya kala ko mbimomi o wiyata ko windu so mbimo hakkimana liman walla aliman hakkimana ko fof foti windu o wi oɗo ay jippima mbimum fa tabarakallah so khali o wi kam bindu o yanti koye yennoɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam sa anda ko yonkare Allah waɗi annabi sallam udditi makka taƴani yimɓe mbiɗa l'islam yamirani mbiɗa l'islam yara so neɗɗo yatini yo waɗe heɗo heɗo ganda annabi sallam itti yimɓe 16 mo o wi ɓeɗo kala ɗo tawa yo mbare hay sono jaggi asfaru kaɓate kanko abdallah ibn abi sari ibn abi sarin omo hen jeeya daɗi hen ko horɓe ɗiɗo ɓen tan mbara ɗon e ɗon fartana e garina to ɓeɗo mbara sa anda ɓenne kadi ko rewɓe kanko abdallah ibn sadi ibn abi sarhin ɗon mo mbiɗa o kanko e seyyidina ousmane ibn affan kamɓe moyniri e debbo goto kamɓe jiɗima o dogi kanko abdallah ibn sadi ibn abi sarhin o dogi ikramatu ibn abi jahlin dogi sofyan ibn umayyah jogi kamɓe fof ɓe dogi kono sallam dina ari makka nde goto hen fof dañi tefanawo ɗum ikramatu joom surum tefani ɗum sofyan ibn umayyah o dañi tefanowo ɗum Allah waɗi ɓe garti yimɓe ene gartira goto fof ene tefane kanko o fayito ousmane ibn affan omo ñaago yo tefanmo annabi sallllahu alayhi wa sallam yamirno ko yambare mbiya din l'islam yamirani walla ko dognimi ko additemo aɗa selli mbiyaɗa fenne julɓe yata ngal ɗo ma binnagal daɓe ƴeya tan koɗo defton kaɗum kon dambalo karalu gen mbiyon diine yamirani yo neɗɗo waɗe hay yuman yuma hani ko waɗede mayde bonde aɗeɗi nde o ari to seydna ousmane ibn affan radiallahu taala anhu ousmane suusa o rewi muɗum e kan ɓiɓɓe yimɓe saabu jiɗɗa naggam e naggam ousmane nde addimo nde kay mataw ko taƴanomo waɗe l'islam yamirani balla famde e ko mbiyatan ko waɗini wattini siyas ma janggoto ko bolle puyɗe haqqille on gon kon mbawata nawde siyas saabu gaadi mon kono ko ñitte men gon toon neɗɗo weele tan yedde julɓe yeele toon biskiti julɓe weele tan yedde ko anda ƴeew l'islam yamirani yo julɗo so neɗɗo yalti l'islam yo waɗe ɓe wona alah sallam yamiri yo mbaɗe limti 16 nden mbiya Allah yamirani l'islam yamirani te nden makka ɓudditaka to ousmane ibn affan to mbiɗa ousmane ibn affan nan habsato ene woni toon oɗo ene suusi waɗa toon neɗɗo taka jaaɗo e leydi an kadi dande ko gonɗa fof so kodduwar gonɗa so murtata sa waɗi ga capata ko lakara paɗa feeɗo Casamance hay sa waɗi joola walla séréer ko lakara paɗa hay mbaba tugal mbaɗɗa ɗum awari sakka koɗo aɗa haala kaɗo mayko
ni deftan mon dabbal hoɗo jane katugen walla goɗɗum juulo haalani marede ko yimon yummum jartudinɗo hani marede wona goɗɗo saka mbi julɓe ngala gonga so julɓe saka ɗon kal l'islam nden Ousmane ibn Affan addimo e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sahabaɓe fof ene jooɗi joom defte en ɓe ko mbi o ari e nelaɗo sallam kanko Ousmane ibn Affan kanko fof e hewde gacce e nelaɗo sallam kadi hursindemo kadi andinde ko joom gacce o ari o ɓuri yeeso muɗum falimo mbiya nelaɗo sallam yamirani yo julɓe mbaɗi jartudino yawari heɗon moƴƴi mbiɗa yomin bittoy min bittoy aɗa haalde aman nasiru yomin bittanma ala ko ganduɗa manda ɗari saabu saka en wittoye sindo ko askuma kalanɗo amin bittoya sindo ka laaɓɗo walla ka daguiɗo walla ka karmuɗo min mbima ka karmuɗo mbiya yomin bittoy kono wona dil islam o kay sindo ko dewgal ma harmi walla sone dagui somin jetti mbiya yomin bittoy walla an nanguma min bittuma sa daguiɗo walla sa karmuɗo kono wona dil islam kay mbiya wonde julɓe foti gaɗaɗo hat minen ko an min bittata taw min ƴeewa sa daguiɗo walla sa julɗo gona bonnede kal yomin bittoy mbaɗum witta mi haala maka anda mi ɗum ɗo tawɗa ko mbaɗi e hoore ɓooyi ko kalantumami ɗo wonande jangga e canki janggumi boneyel maɗa ngel nden o iwri yeeso nela sallam fali ko hewani makko ko o iwri banggue ñaamo nela sallam fali o iwri caggal nela sallam fali o iwri banggue nano nela sallam nde fuɗɗi jaɓandemo Ousmane jagge joom makko yaade musidɗo ma Ousmane jagge jungo makko yeehi ha woɗɗoyi nelaɗo sallam wi onon ko hande on ummade mbaron oɗo ɓe kewnimo ɓe mbimo hadma a ɓaƴanno min ganda o wi ala hananani annabi sallam haaldude guise ɗum ko nafigue haaldata ɗum ɓinde haaldude yitere hanani sallallah sallam kañum haaldude e moɗo guite won mbiɗa nela julɓe yamirani yo waɗe din l'islam yamirani yo waɗe nden o tuubi Allah waɗi o yeehi o wattoya Misra o woni toon nden o woni Misra hankkadi kanko heddi tan ko mboya jamma ñalawma subaka kiiɗi ko o waɗi ko ha o ñaagui Allah o wi an joomam ya waɗ wattande gollam e julde kanko Abdallah ibn Sa'd ibn Abi Sarhin o o to kay mo wino Abdallah ko on kay beddama e gueyi ɗi ñamiri ɓoyi o resno umma habi goto Ubaydallah mo wi to o mo wi mo fellere julɓe o mbarani e jafade nan toon mbarani ɗo ala won ko on nde maayi annabi sallam kay ɓamti ummu habibata joom suur makko woto ɓe mbattu ɗum e diine mabɓe kamɓe toon sa anda oɗo Abdallah ibn Abi Sarhin o nden o woni Misra o waɗa toon amiral muminina o moƴƴin toon hay ɓe jiiɗimo no feewi nde Mouhammad ibn Abubakar Siddiq nde o itta toon on lomtina toon haɓe mbari Mouhammad ibn Abubakar Siddiq on saha o arti ga kanko e Madina taw Seydina Ousmane woni amiral muminina ɗo tukkino omo yiila ko namdi ko jaagi Allah ko jabani momo ɗo tokki omo julɗo o sujji tan o maayi miɗon won julɗo fof en mbaɗi sacratul mawde ɗon pen sacratul mawde ko efere meɗata ɗum wona julɗo o jaal sacratul mawde bilagge zade ko makon tamin hewta heydo kefere wiyani wona julɗo o Abdallah ibn Sa'd ibn Abi Sarhin o ko ni wayi an cemtowo an mbiɗo julɓe kanani warde mbaɗi jarduno l'islam yamirani ɗum saɗa haala ko ganduɗa l'islam nde yamiri so kala ko l'islam yamiri heddat hen fodde kene wona maslaha so ayi muɗum so nelaɗo sallam ɗum ɗo heddat hen kene wona maslaha ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi oɗon gandi suratul Uqud nan ɗon hen woni yewoy so yarto diine tan ko yo ware ene jogui yimɓe ɓe ganduɗa ene jartodina ɓe mbatti jaggude julɓe ɓe mbatti jaggude hefreɓe eɓe keeɓa yimmumen jawdi Abbas ammun nabi sallallahu alaihi wasallam koye dahanoɓe jeeya
sotiri ko jawdi ndi watte e baytal mali نعم so ganda fami نعم jeeƴewoy abbas goto dahanoma نعم Seydina Omar wi mbare haɓe laaɓa نعم Seydina Aboubacry ala yoɓe ɗacce ɗon tan ha ɓooya نعم Allah waɗi kisa ko Seydina Aboubacry ko wino ko نعم ko Seydina Omar ñawno adan ko Allah yanti muɗum نعم ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusna fil ard turiduna arda hayatu dunya wala yuridu akhira نعم hananani annabi sallallahu alaihi wasallam nde o moftata ɓen ɗon yimɓe o moftirta men pour cottigo نعم ɓe mbatti muñande dahaɓe won hen so mbawi han balɗiɗi keeɗi walla nani jaljalluɓe fof jaɓa Allah نعم naata din l'islam fayi muto wo kafirin kono wino hango ɓe mbaɗe نعم ko ɗum ñawore arɗo nde mbatiyede Allah wiɓe so tawi man yartiri min ko an dine ono julɓe نعم fa sawfa yati llahu ɓe qawmin yuhibbu wa yuhibbunahu نعم Allah ene wawi addude ɓe yiiɗi tigui rigui نعم binoɗo ñanden Allah haalano ɗo yiiɗi julɓe ɗo نعم yuhibbul miskinin yuhibbul ɓeɗo yuhibbul mutaqiɗa نعم fa sawfa yati llahu qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahum yuhibbuhum نعم wa yuhibbunahu yuhibbuhum wa yuhibbunahu ɓe ko yiɗaɓe Allah ni jiɗaka نعم azillatin ala muminina izzatan ala kafirin waɗa rufsa kadi ene telloro seeɗa seeɗa نعم ene tellore seeɗa seeɗa keefiru he ɓe muñane seeɗa seeɗa ɓe hen jaɓa ɓe hen kadi calto نعم ha l'islam no hankadi ha fiɓuyankoɓe ari hankadi ha l'islam hankadi yaaji tigui rigui نعم hankadi watti alma meɓɓe mujta e dina en ɓe walla sahabaɓe jomum muñane balɗe tati نعم surutima famata ban surutaki darum itte نعم mbiya wonde l'islam yamirani نعم l'islam yamiri yo so neɗɗo mata dino yawade نعم jabole me ma koni نعم sa anda andu kalta نعم ubaydallah ibn jahshin mbimami e abdallah ibn jahshin mbimami e humnatu ibn jahshin mbimami e zeynab bintu jahshin zawjuju nabi sallallahu alaihi wasallam dewgal ma dow asman o نعم jirmoy baba woren fallo ki ɗum gueɗal نعم konko ubadillahi wanno ko malkisaɗo Allah waɗi nde o maayi e keefiru نعم habibatu nelaɗo sallam tin ɗum neli toon a jaasi yo human ɗum e habibata نعم won qisum no heewi on wiyete ramlata bintu abi sufyan debbo e nder worɓe نعم wona gorko e nder rewɓe de walla debbo e nder ala debbo e nder worɓe debbo dari ɓuri ɗon masha ɓaade nde ɓe ummi Hafsa ɓe ngari nde نعم fodde kalɗa ko seeɗa tan jubbanma hen ba makko Abou Soufiane kañum jogui laamu makka نعم ari yiide mo kanko e Muawiya jeeɗi wimo e baba نعم ari yiide mo yetti salmini on koye salminagoɓe ɓe no goya ane Moussa Ba en waɗino on jamwale mon o darani ɗum on dari ha juuti نعم ba makko de jibinnomo o fayanimo e mbayde duuɓi jeeɗiɗi نعم so manki wona seeɗa yi telli yi daago ene ɗon fooɗi leeso ngo wi ene jooɗo hen نعم o fooɗi daago ngo o taggi o ɓaari نعم Abou Soufiane wi ɓinguelam an debbo ne luttima caggalam نعم daago ngo tunwi a yiɗami jooɗo hen walla mbiyata ko daago annabi sallam min jooɗata o wi ko wawi wonde fof a jooɗata koye ngo an ka soɓe نعم o haɗi ba makko jooɗade e daago ngo o debbo goto on babiraɓe jibini on jibi Abou Soufiane نعم haala hay won ayi yara oɗo debbo min ɗo e kay heyɗi نعم joom suudam ene sowi ene yaara e lewru muɗum نعم ene lele leeso ko banam debbo mo yiidumo e baba yetti taggi daago ngo wi omo نعم alay sago ha kay fofo e haaɗi tan نعم yata oɗo debbo kañum haɗi ko bawmo jooɗade e daago min ko banam debbo wi joom suuram yo ummo ko reedi tedduɗo yo ummo en tagga leeso ngo mbaɗa ndaara mbaɗa futini guite نعم min ko mbaɗantaɗi o wi komi jamiraɗo mbimi ɗum de la ilaha illallah so Allah yamirma so goɗɗo yamirma fof kam mi ala ko mbawmi hen joom suudam mo ummi ɗon yeehi
5h30 on te 10h jammo jibin ɓiɗɗo ko debril mawɗo on de umminaydago ɗo e galle hen kayi ɗo ɗo jewten ɗo kala welani goppe haala anani Ramlatu bintu Abi Sufyan o wonti zawju nabi sallallahu alaihi wasallam patam labo Humnatu bintu Jahshin o nde Ubaydullah ibn Ubay ibn Salul Abdullah ibn Ubay ibn Salul nde fewji feere muɗum en takka Sayyidatuna Aishatu settinoɓe kanko Humnatu ibn Jahshin o ko hen o jeeya Zainab bintu Jahshin o Rasulullah resi ɗum Abdullahi o yentega l'islam mbiɗa julɓe so mbari jatodinɗo l'islam yamirani an ko ganda an ko ni woni gueɗal maɗa nani masala maɗa mo jiinomi hen yahata yirtata artatala yahata yiyata artatala ko ɗum jiinomi ko ɓuuri hawdemi hande 11h25 mbaɗa ƴeewa so tawi ala ɗo noddami hen walla wonmo ponmi jabade ha taw mi jeeɗa Allah goto en ɗakki foti hillam dow no mbaɗata yimɓe ɓe jennata ɓe ni sawtam ene hen mbaɗa so boni mo rita sawtam ene hen ɗo kalannomi julɗo nelaɗo sallam ɗo yamiri julɓe yo moolo wono usubi ken fati mamasade dajali e ko nandi hen mbaɗa haala ɗum mbaɗa nelaɗo sallam so wi yimɓe yo moolo walla molima ɗum o fennimi e ɗum kanko neɗɗo o wi oɗo hadis mo kalmi oɗo ko ñawɗo oɗa ko barke o haali ɓural makko kanko e gandal makko e hikma makko allahuma noon mi anda audio o ko hande waɗa mi anda ɗum hattam junnade hen so tawi koye audio ji ɓennuɗi ɗum kam yaade tawi ko yafana ko ɓenni kono fala budda kam mi yetti Allah nde o yeddirimi kadi aya Qur'ana o yeddimi o yeddirimi kadi aya Qur'ana taw hay hunde hen mana yiɗi foof ala ko andi mi waɗa e bowal no waɗiri e bowal ne keɗɗon mi watta e yewtere ko haali ko e ko haalmi ala mi jabotomi tan ko haalmi ko hande jeemi so tawi ko ɓennuno mi jabotaki mi anda kono hande noon jeemi so mi yino gila tan mi jaboto o wi ɗum wawata gas nelaɗo sallam molata ko jeygol molata ko haydara molata nagam o haali hen ha heewi ala kullin o wattidori o wi ko nelaɗo sallah sallam Allah wi ɗum inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara o wi nelaɗo sallah sallam kay hay hunde ala ko yiyata e lebta ala kañum ko jaafaɗo ala ko yiyata hen ko gonga kay aya o kay ko gonga kono ko firi ko wona gonga kadi wodani suratul Fati jippi ko Makka suratul Muzammil suratul Fati jippi ko Madina suratul Muzammil jippi ko Makka suratu Muhammad woni nder suratul Qital jippi kayno kadi ko Madina aya noon mo ene momta ko o wi ko wonde ala sallam ala bakkat saka ene moolo fa iza jaa asraduha kefere ɓene namdi Allah wolde so suratul Qital so tawi nelaɗo sallam ala no bakkat fa alam annahu la ilaha illa Allah o ay adi jippade sumare nde annabi sallam hewfereɓe kebbine makko haala e julɓe wonɓe makko ɓe Allah wima fa alam annahu la ilaha illa Allah ko ardi foof andu dewtoɗo goto e gonga ala sona min wona lata walla usa ɗum ko makka wonno o aya ko toon jippi timmoɗo jippi Madina fa alam annahu la ilaha illa Allah ko rewine
wastaghfir li dhanbika نعم ina laɗo ala bakatuji نعم walla Allah Allah kan ela jogi bakatuji نعم ko adi tawde liyaghfir laka Allahu ma taqaddama oɗo aya to wonno نعم walla fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika an sallallahu alaihi wasallam نعم walil mu'minina yim sanɗa hoorema yim sanɗa julɓe wonduɓe maɓe bakar wodani نعم هذا الله يمني walla ko ardi oɗo aya taw Allah yamirino ɓe imsoro taw نعم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله نعم إن الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله نعم سورة المزمل si mo ware tata ɓiire jippiinde makka نعم لا نعم gila toon o wiyama noon heddi inna fatahana mo mbiɗa o نعم laka fatha mubinan fathul yaqini e fathul rabbani نعم oɗo wona fathul ambali نعم walla fathul amali ala ɗum ko dow نعم min uddatanima irfan hakkunde ma e amen نعم ngam ko jogorɗoɗa dañoyde e caɗele نعم ha Allah yaforma ɗum e ko cikunani waɗi caɗele ha Allah yaforma ɗum نعم li yaghfira laka Allahu ma taqaddama mata koko waɗano koy kam woni ɗum نعم walla wiyano sallam ala bakat نعم ko gardinɗa ko hamin jaforma ko gardinɗa e bakatuji ko waɗino نعم wo mata akkara ko jogorɗa kadi battidde e ka anda نعم ɗum foof Allah ene waɗiranma ɗum ha fewniranma lawol l'islam ngol min jiɗi ngol نعم balluma ballal peygal ɗum woni fathul rabbani sa نعم anda وينصرك الله نصرا عزيزا فتح الرباني نعم فتح الإرفان وينصرك الله نصرا عزيزا ويهداك صراطا مستقيما ko antani jomare maɗa andi mi junnata koye ɗum ɗo fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika i o alano bakatuji fa yafaka نعم ويفعل walil mu'minina im sanɗa koreji maɗa ko heddi ko noon ko hande jimi نعم anda so tawi ko ɓooyi fammata ba ɓe yaafima fadde noon ko poti mi jaabade ko mi jaabima assalam ni haali jani juulen futuro nde caggal keɗɗen ceerno men Ahmed Tidiane Fa Mamadou Siley yewtere men ari ha ɗo ene wayno futuro yonti inchallah salam wa rahmatullahi taala wa barakatu min garti jokkidde e moɗon yewtere nde mbaɗon ɗen e fodde jaabowol mbinoɗo ko kalmi ko sellani wonde ne sallam mo waɗata ko azabil qabri mo waɗata ko haydara wala ko nande hen ɗum kam waɗa gadi reftude ni fodde noon min kam ko gandumi tan yo andu kam ne sallam kon fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika taw wodino li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ko bange wa ma ta'akhkhara hankadi ɗum hankadi koko yaynata نعم kono wona nelaɗo watta ko ala bakar ka ela ko waɗi fof hankadi ko jafat tan نعم so tawi wonano ɗum so tawi omo walata ko ɗum نعم شيطاني كاين نون الله ويم فاذا قرات القران نعم فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم ما الله وادن رمودum نعم ولا نعم سد جang قران مولو ساي بوندو نعم كشورو جالجالو نعم فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم نعم ما الله وادن رمودum نعم اي شيطان ران شيطان وبانمو ha omo suñi gabla walla mo suñi baade نعم woni jeeton to lokito ala hen نعم biscuit gongol kode ala hen jaaboɗe tan mbason waddude hen kaari ko moƴƴo walla kaari ko ala mante seeɗa mon banggue taw wona oɗon jaabo min نعم hay goto meeɗa mantude ceeru mum walla yumum walla bamum نعم mantirde ceeru mum ene yo walla ene yedda kaari ko moƴƴo no walla ka ɗum kanko hen toon نعم moƴƴere hatta mayde bonde kadi hatta mayde نعم onon noon bandiraɓam نعم ñemtanonoɓe me tibto rewɓe نعم aha mbaɗa ñagoro on sibo Allah kala e moɗon mone ñemtinam yo waɗ mi sor نعم kadi woto waɗa hono marñetuji bujel wiyetenodi bujel zo
gonɗo Isaw bojel gen Isaw ɓe togar ma o manatade becce fof ene e ladde ala jafoɗe mbaɗɗire en tan ko eɗen balla bandiraɓe meɗen onon ñemtino ɓe no rewɓe tinde kala mon ñemtino ɓe ene waɗa dandam mbaɗa ñagori sibo Allah wona force yo tinno waɗa ko timmi sudda hoore mum sudda ɓandu muɗum so tawi wawa yo tinno yaa fof ñemtinde min yo suddu ɓandu mum yo am kalten no boniri fof no weñiri fof tinɗe soɗo ñemtina mi ñagoɗon sibo Allah cudde e ɓalli moɗon ko heddi ko ɗon ɗum ko hakkude meɗen tan eɗen balla bandiraɓe meɗen ko kalton ko won famoɓe won nde kalanmi nde wonɓe pamano kono so defti hen won famoɓe so defnima hen e won famoɓe ɗum noon jinɓaade ko affaire diine wona affaire cangarte walla affaire bolle puuɗiagal tinne cudde e ɓalli moɗon cudde koye moɗon wona forcé noon kono so tawi on mbawa woto mbaɗe kam hen so tawi on mbawa suddude ɓalli moɗon mbawa suurade tinne woto mbaɗe sawtam e koye moɗon fammi e anen an jiyaɗo Allah jaabiɗo waaji goto mbiɗa aɗa jabano kam ko almudam ala wona noon min ko almudel gotel joguiɗomi ma yi ko ɓooyi mi haalti almudel gotel joguiɗomi ko ɓawi ngeel ma yi mi ala almudo soɗon jabodiri e woɗɓe jabodiri tan gande e gandal e gandal haali qur'ana jaboɗon ɓe qur'ana so haali ko boni e am woppu so haali ko boni e maɗa an hen toon jofɗa yamirande ka almudam ala mi wiya noon almudel gotel joguiɗomi ma yi nani ceerno biɗomi wonde so tawi ngol somi dañi almudo tan goto amen mayata min mi yiiɗa mayde mi wonta yiiɗ almudo kadi nani tino ɗeɗo gueɗe min ko almudo kaari to koye ala mi yamirani hande hay kadi hay goto woto jabanumi eko mbiyami yo jaabo e deftere Allah he so wiyami bonni walla hadis annabi sallam so wiyami bonni ɓe noon alhamdulillah rabbil alamin ɓaade hadis mo kalmi o won yaɓɓuɓe ɗum ko ɓooyi tawi ko fenade alhamdulillah mi yaade hewɓe to mataba mi nani paten e julmo wuuri haran meɗen mo gonɗen o tinoɗe hande e janggo fof ene hoore kala ko neɗɗo wawi ñande fof kay koko yamira yo sakku ñande fof kay koko yamira yo weltin soɗon kani ñalawmaji no cuɓaɗi ɗi Allah kay ene andi Allah wona o wi ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji Allah walla ko zakkirum bi ayyamillahi wona ñalawmaji Allah walem wona ñalawma Allah na kañum fof ko ñalawmaji Allah kono ñalawmaji ene ɓondiri taske suɓama hen korka soɓama hen fof ko yo waɗi buusa kay ñande fof waɗa dammugol walla waɗa faltere i kono so taske ari wiya ene haɗ ɗum layyade tawi ko buusa jeynuɗo jaam ko tewu gondi ata wala ko baraji darde soɗ mbiyama yon moƴƴan galleji moɗon ko Allah dabami so subtama noon en anda wawata tan reggodirde Allah kay ɓuuri on andude ko mbatton ko soɗo mbawi kay ñande foof moƴƴine ñande foof koltine ñande foof ñammine ñande foof jarne ñande foof belɗe ha weela ko Allah hokki ono ɗum nani haran o noon yoga e ɓe mi jimi halli saabi humam binneji teliyel fuyɓe ɗa ko wonno teliyel fulɓe yetti wonde télé haal pular en woni télé julɓe normal joni wonti télé fuuyiɓe ɓe ganda ɓe kulata Allah ɓe ganda ko annabi sallam haali ɓe gandi ɓe cali sallallahu alaihi wasallam huuɗi debbo moriɗo mees e morenaɗo o e morɗo o oɗon parnoro ɗum onon fuuyiɓe ɓe ko télé fuuyiɓe ɓin oɗon mbaɗa l'islam holko nawri yewtere galleji din l'islam paye ndef walla ɓuno wona noon mbirton ni tinno ene gueɗe moɗon foof e l'islam moɗon onon ñemtinoɓe ɓe tinne cudde koye moon tinne mbaɗe ko Allah yamiri ko haade on yemtinde min mbaɗe ko Allah yamiri ko Allah hulete ko Allah jeeyi foof kono mbaɗe ɗum mi ñagaki ɗum Allah
نعم min ala hay almodel gotel hay goto woto jabanum نعم min kam mi won toɓɓe gonɗe e jawgal ɗe wona gata mari ittata ɗum ko kala mbaɗ ƴetto mbaɗi ene mbaddu ko ala ɗum hay soɗo kaali hay yo jiɗɗi ha yedde kineji moɗon tawi ala ko mbawɗon hen نعم ala ko mbawmi mon min gonko mbawɗon ni am نعم wona bonne dagal walla نعم ala ko mbawmi joni ko ɗon mbawi am hunde نعم ko babiraɓe e mamiraɓe fof dongi ko kono mbawi ala wona noon نعم ndemen deƴƴen goto fof yo jokku haaji muɗum نعم haala ko haalata ko anda ko haali ko woto yenni goɗɗo so wiyama yo bonɓe kirista leeli a tawa moƴƴo ma ene fetto نعم kala nde wiya yo bonɓe kirista leeli a tawa moƴƴo ma ene fetto نعم goto fof de andi ko ceerum de woni mbiyata ko moƴƴo ñande darna sa darnaki a nimsat نعم woni mbiyata ko gando wonɗo darto a nimsat نعم wonɓe mbiyata ko jambaro wonɗo darto ɗon a nimsat نعم goto fof yo ha tan ɗo foti haalde haala ko foti haalde نعم wona yennede wuuri maaɓi ala jasɗo ala e aduna ko an tan jasata نعم jasɗo ala e aduna a jasat tan jasna neɗɗo نعم ƴeewe mintaji moɗon machallah caggal nde garɗen ha ɗo yewtere men yewtere islam inchallah ko fate ñalawma men haran inchallah eɗen ñaago Allah kadi duwawuji e hadawuji batteɗi hen ɗi kadi yo Allah jaɓan en inchallah en battini kadi o saaha mo wuuɗ ɗum noon on ko ceerno yiiɗi ɓeydude hen kadi inchallah eyyi ko télé fuyɓe mi yi ñande wawi wordu wotoru en toon ne waɗi gemeneji mum ne waɗi demoru ni ene wonde juulowel kama sallati ala ibrahima guel fasigagal muɗum e naafigago muɗum e kefarago muɗum ɓe kaali hen wona ayeji bindetaɗe harani foof waɗaka barke e nden yimɓe bindat ayeji mo jiiɗa fof ene fayi galle ceerno ene jogui boolel muɗum ene addoya aye ene mooma e dande ene mooma e naggam ɗum fof ala e ñalawma e jeyaka hen ko gonga moɗon kay kumam binnagal moon onon ɗiɗo ɓe e keferagal moɗon e fasigago moɗon mate ñakkuji batteɗi ɗi so docteur eɓe jami ɗo ñakki onon nde oɗon jawɗo ñakkoyo mbaɗon kulani Allah maari bonde a jiɗa kono fata waɗa wodani ñakku wattaki immata waɗaɓe kuuli Allah ordonnance uji ɗiɓe ceeɗa ko woni wile taw ɗon taw déjà e baɗe ayeji mbaɗen hande mbaɗen janggo min poteɗa min poyfa e kuuti moɗon onon yeddoɓe mo mbaɗɗa ko min mbaɗa e gaɗa muɗum aye onon bonnita e maɗum kaali haala moɗon han jeeɗon on mbawa haal tan ko rewi Allah jokki hen ɗam ha ɗum yimɓe belto toon jehon gadduno ko Allah bonni oɗon ulla hen ko ɗum jiggo halɗon haran ko wona e banɗi oɗon cafata yimɓe gande ko kalɗon son jabama beltoɗon onon télé fuyɓe gande ko kaal ɗon kama salari ibrahima yelli reen hoorema e seremɓe he reen hoorema e tijjani en koɓe reen hoorema e diine he min dentinima reen to wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal ɗe keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley yewtere men ari ha ɗo eɗen ñaago Allah kadi yo Allah waɗe ndenka muɗum yo Allah holen alkamsa garo inchallah tawtoraɓe yewtere ɓe jeyde en ko moon Issa Yunus Ndongo ene wonde ceerno mum Alhaji Demba Cissé e ceerno Diaw e ceerno Hamme Bal kañumne tawtorama yewtere nde en calmi dendagal dente men WhatsApp e dendagal yiɗɓe e dendagal noddiyankoɓe hettiyankoɓe haaliyankoɓe kamɓe fof ɓe calmen juurama dendama galleji men diine salminama juurama eɗen ñaago Allah kadi yo battino saaha mo wuuri e mbeyɗe gustaki diine meɗen hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh